Mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, ene wayno en ngarti e winndannde men hannde. En njanngiino saariidu toɓɓaano. Hannde noon eɗen njannga daariidu. Ay, ndee ɗoo toɓɓere addi haa wiyaa daariidu. Enen ko da, di, du, ad mo kowal, ad mo sidda. Ay nani, da, di, du, ad, ad. Ɗo ko dan, ɗo ko din, ɗo ko dun. Ay, dan, din, dun. Ɗo ko porgal. Daa, dii, duu, dee. Ay, daa, dii, duu, dee. Da, di, du, ad. Kowal, ad, sidda. Dan, din, dun. Daa, dii, duu, dii. Da, di, du, ad mo kowal, ad mo sidda. Dan, din, dun. Daa fooɗi, dii fooɗi, duu fooɗi, dee fooɗi. Alhamdulillah, ƴettu kuɗol ma e karne ma, baañotoɗaa, njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on njaaraama, wassalam.